Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Assalamu alaikum kalɗo ɓiɗɗo pullo woni e dunde baba adama en mbiɗum assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini dendagal ɓiɓɓe fuutankoɓe to goni e dunde baba adama o. Hande noon en gari arde yewtidde bandiraɓe tous les plateformes. Hande en mbaɗi en direct YouTube, Facebook, TikTok fo en dendini. Hande noon ñalawma hande o yewtere men jiɗɗen addude ko rendude bandiraɓe fuutankoɓe. Won noon so fuutankoɓe dañi wolko dañi tan enen en dañi. Hande noon darni en ko yewtude bandiraɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe weddade erago dagana ha demmankani. Eɗen jii jayiya baɗɗo o rendude bandiraɓe sunare kalɗo gonɗon ɗo mbawɗon wonde ko eɗen dendi nde ɗon sunare. Ko ɗum tagui hande en gudditi tous les plateformes YouTube, Facebook. So jeehi côté YouTube o e Facebook o bindol lesgol mon ji hen numéro téléphone kala yiɗɓe wadde participer ɗo gonɗa ɗo wuuro ngo gonɗa ngo. So tawi aɗa jogui inondation wal caɗele gonɗon mbaɗen recensé ndendeni yimɓe sunare. Hande ko communication ene moƴƴi ha may enen fo ndenden e oɗo communication wallodirde bandiraɓe men ɓe. Won noon fuutankoɓe so woni ko yetti ɗumen tan waɗi ko yetti en. Eɗen jogui noon hande joɗat ɗo 30 à 40 minutes. Wonɓe Facebook ɓe so tawi oɗon jiiɗi wadde participer hen noddon hen banggue mo keɗɗon on caɗele gonɗe toon ɗe onon ne gaddon hen maayo ngo. Hande inondation joguiɓe caɗele ɓe goto fof waɗa hen participer. Wonɓe Facebook ɓe, wonɓe YouTube ɓe, wonɓe TikTok ɓe kañumene so tawi won jiɗɗo wadde participer addude hen enen ma en battu ɗum appel wona en direct. Wonɓe YouTube ɓe ɓe ngala e TikTok ɓe walla wonɓe Facebook ɓe ɓe ngala e TikTok ɓe mbawa heɗade participation yimɓe o kalata ko. Bandiraɓe on calminama de, on beltanama, on ñagama yafuya no fewi to gonɗon kala e dunde baba adama. Yo jaam kisal Allah yo wone moon. Hande noon en gari e notre plateforme DES TV. Hande ɗo joɗɗen ɗo e ndiɗo e lewru e dow la France. Hande arde wadde utiliser notre plateforme rendude ɓiɓɓe fuutankoɓe sunare ɗo gonɗon kala. Neɗɗo so tawi ene tinma diwan o ne tinma, so tawi wonko yetti bande o wonko joguiɗa mbawɗa wallodirde e bande en ɓe ar yente sunare nde e bande en ɓe mbiyen ɓe massab. Eɗen gandi eɗen Fouta, somi wi Fouta tan ɗemɓe keddiɗe enen nder Fouta. Hande wol ɗemɓe goɗɗe kadi goɗɗe e nder Fouta ene yetti ɗumen ɗeɗo caɗele ɓenne kadi ndenden mabɓe nde ɗon sunare. Ko ɗum noon wonnoon hande bandiraɓe hade l'état o arde walla l'état o enen bandiraɓe enen fuutankoɓe ko enen foti ndendude jiiden yumma jiiden baba mbawen wallodirde mbadden juutde e faandu ballen bandiraɓe men ɓe ko goto fof kala ko wawi no wawiri. Surtout no le communication c'est important enen fof mbawen wallodirde enen bandiraɓe. Ko ɗum ɗon wonno hande e jonde men nde. Eɗen gandi ko so tawi certaine génération meeɗa fottude e ɗeɗo caɗele garɗe ɗe. So tawi noon Allah fottini en hen enenne poɗɗen ko darade ƴewde yewtidde bandiraɓe kalɗo goni e dunde baba adama. Ko ɗum ɗon woni hande e yewtere men onon bandiraɓe ɗo mbawɗon wonde kala. Min mbiya on bisimilla moon e notre plateforme mo ndenduɗen. Amin mbiya bisimilla moon garon no mbawton wadde partagé ndenden yewtere nde goto fof adda hen miijo mum e caɗele gonaɗe diwan mo keɗɗa o. So tawi ene waɗi caɗele annene gara mbaɗa participer gadda hen ballal ma, gadda hen noddago ma, gadda hen erago ma. Won noon bandiraɓe wulago ɗaccitake e goto. Enen noon kalɗo gonɗen gullen l'état o yo daro, yo l'état o ko foti darade ko. En jii noon l'état o hanki won sorti baɗɗo l'état o wonko dari hen kono noon ha joni yawtani par ce que ɗo gonɗen ɗo so wonade hande ɗo oɗo ñalawma ndiyam ɗam ene continue ɓennude wawde yettade certaine nokkuji dane mayankoɓe. Même en nani wol côté e guure jeerinkoɓe franchement ndiyam ɗam yettima ɗumen. ɗum noon ko ɗum wonno erago men hande enen bandiraɓe ɗo gonɗen kala ɗo gonirɗen yen gar jewten hen gaddodiren hen miijoji ndendene mabɓe sunare nde. Ma wol jiɗɗo haalde mo wawa haalde walla haala mum waɗata ko joguiɗen ko so tawi en ndende mumen haala ka ene woɗɗana jomum. Bandiraɓe ko ɗum wonno ko gadduɗen hande yewtidde bandiraɓe état de urgence o. Hande politique ala, en ngala politique, en noddani politique. Gadduɗen hande
ko wallondirde bandiraɓe men ɓe e oɗo jeeyi gonɗo hande e nder fuutankoɓe holto gonɗon fuutankoɓe holɗo dari ɗon bisimilla moon garen jewten e dendagal ko tawi an gonɗa ko jeerinki aɗa laaɓa ɗam ɗo ndiyam amin mbima bisimilla ma ya ar balla yimɓe mbadden participer jewtiden gadden hen goto fof adda hen ko miijo mum onon wonɓe TikTok on calminama on juurama on beltanama min mbiya on mbaɗe partagé wonɓe Facebook on beltanama ononne min mbiya on mbaɗe partagé wonɓe to YouTube to mbaɗon partagé hande en ndendini tous les plateformes rendinde ɗum ɗo gotel pour yewtude ɓiɓɓe fulɓe joguiɓe temps ene gandi ɗum ɗo ko kewi Fouta ko so tawi ene tinma aɗa jogui solution aɗa jogui miijo wallude ɓeɗo bandiraɓe ha joni en noddi en erago bandiraɓe ene mbawata arde ballodiren hen hande ganden nokkuji ɗi wadde identifié holɗo caɗele ɗe ɓuuri hewde holɗo caɗele ɗe goni holɗo caɗele ɗe pour yewtede goto men fof adda hen miijo mum goto men adda hen mum so tawi gonɗa ko YouTube aɗa yiiɗi noddude WhatsApp o sa noddi numéro nan toon waɗa défilé less aɗa wawi wadde hen annene mbaɗa hen nodda hen gadda hen miijo ma to tawi ko Facebook sa yi bindowo mbaɗowol défilé less ngol numéro téléphone nani hen aɗa wawi arde hen annene mbaɗa hen participation ma ɗum won noon hande ko gadduɗen won noon aɗen gandi hen sahaji eɗen mbiya enen fuutankoɓe peut être minen wonɓe réseau sociaux ɓe komin mbawa haalde mais won komin jiyata kono noon so wiyama gaare politique walla gaare cuurten walla gaare cuurodiren ɗum noon hande sa noddi oɗon appel yimɓe ɓuuri wawde notadema kono noon sa wi gaare ndenden gaare ƴeewen ɗoppaɗen gaare ƴeewen ɓamtare men gaare ƴeewen caɗele men ɗe gonduɗen woni hen mbiyata ɓawdu yettakimi tan min ala andu koddiɗo ma bande so tawi ngoɗo wuuro ne waɗa inonde ngoɗo wuuro waɗani inonde lillahi wa rasuli ngoɗo wuuro so jogui ɗon so maaro so gawri so nebam galle maneyaji oɗo mbawi wadde participer ballodiren enen bandiraɓe kamɓe goto foof hande wonɓe école aji ɓe leeliɓe en école aji ɓe ɓen ne mbawa artude e galleji mbawen enen ƴetta ɗo neɗɗo woni ko TikTok hono Ablaye ƴeewen kanko no participation makko holko addi ɗum noon ɗum woni hande ko gadduɗen allo ha joni oɗo ene mbawi ƴewdemo sen keeɓimo allo réseau makko won ɗeɓe mettol seeɗa allo assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam no mbaɗɗa machallah alhamdulillah holɗo keɗɗa kemmi ko ɗo e France ɗo e France gommi holto jeeɗa e Fouta men jeeyami ko wuuro wiyete ko juude guuri juude guuriki est ce que inondation o yettima on walla yettaki on mi yiiɗo yoro guise e salminama yettima min bonande nde ne heewi toon no feewi ndiyam ɗam naati e wuuro he no feewi bon minen kam hay leader goto min jiyani fodde garɗo toon naalowo affaire ko faati e ndiyam ɗi maayi ko naati e wuuro he beeli ɗi naati e wuuro he hande wuuro ngo fof ngo woni koye ndiyam wuuro ngo fof hande ngo woni koye ndiyam min cohli ballal laamu ngu yo yecciro min est ce que onon gonɗon koye Dande Maayo hol gonɗo maire mon e hol commune mon minen maire amen ko Daouda Dia koye commune Horkoƴere min goni onon koye commune Horkoƴere gonɗon koye commune Horkoƴere min goni woni maire amen ko Daouda Dia depuis no inondation o naati nde est ce que on keeɓi hedde autorité ɗi puɗɗima arde moon pour wawde wallodirde moon golleji ɗi ala hay goto min jeyani ko ɗum kewi ko hay goto so
suhaaɓe wuro ko ɗanniyankoɓe mbaɗi hen kam doole munen ko wawde wallude ko galleji naatɗi ɗi ƴeewa ɓe konna ɗumen banggue goɗɗo ha ndiyam ɗam usto ɓe balliɓe e kalisaji ɓe balliɓe e nguura nguura mabɓe boni hen jawɗele mabɓe ɓen kam ko ɗanniyankoɓe kono kam ko faari e l'état sénégal hay gooto e mabɓe min jiyan taw l'état o hay gooto yettaki toon taw hay gooto wona maire wona député hay gooto e mabɓe min jiyan taw donc wol galleji gonɗi e nden ndiyam mais onon ɗanniyankoɓe on gowi ko ngoɗon wadde on mbaɗi solidarité mon on balli bandiraɓe mon mais maire mon ko Daouda Dia woni maire mo Horkoƴere koye commune Horkoƴere jeyɗa onon goɓɓe daalemakoɓe enclave mo joguiɗon o ndiyam ɗam fuɗɗima yettade e galleji mon wona l'état o hay goto ala mo jiiɗon est ce que aɗa wawi waddem expliqué dégâts o no yetti wol galleji puɗɗi nadde walla wol galleji janɗi walla est ce que aɗa wawi waddem exprimé par ce que a ko France gonɗa peut être aɗa laaɓa ko woni toon ko holko mbawɗa wadden exprimé ko woni toon ko hande ndiyam ɗam yetti aɗi nadde e wuuro ɗampingo nder diwan amen o ko wuuro wiyeten ko juuti ndiyam ɗam memi woni e galleji ɗam huɓere ɓakke wonnode toon mo galle mum memi ndiyam ndiyen huɓere ko yani woni kuɓeji sima nan toon jomumen jalti payi e galleji ko hoddiɓe ndiyam ɗam kam vraiment hande o juuti ene namdi ballal Abdoulaye erango ma yettima eɗen noddi hono maire Daouda Dia en noddi hono autorité ɗi noɓe mbawa wallude juudinaɓe ha oɗo situation moɓe goni o haaɓe gummo hen Allah dernier mamo hade ƴettude wonɓe heddiɓe min kam mbimi basoroɓe fuurankoɓe hen yiɓe gummo moni foof kalto woni yo daro enen laamu yiyani en jiyan koye men mbaɗen fuuta yimɓe mballa fuuta e ko woni ho ɓe gummo e ɗam ɗo gurdam en jii bo woni e maire kam hande eɗen mbawi wiide leader fuurankoɓe dari hen tan ko far gon en jii farba waɗi tourné e diwan muɗum maire goɗɗo en jiyani dariɗo e diwan mum ari e dande maayo mbi hen fuurankoɓe ha tengti e dande mayankoɓe yooɓe daro gonɗo hen ladde e gonɗo hen e wuuro yooɓe daro yidde ummade ɗam ɗo gurdam musdam hande wonɓe ɗanata exactement Allah jarama a jarama Abdoulaye a weltanama message ma o yettima ko ɗum jiɗɗen goto fo ɗo heedi yo addu hen ballal mum en keɗima hanki le premier ministre mais o haali koye casque wona casque premier ministre o haali ɗum koye en tant que président des partis walla hoorejo gardiɗo parti Pastef wono Ousmane Sonko hanki o waɗi entre parenthèse e rewde ɗon caɗele men dañaɗe diwan o somi wi ko Tamba, Bakel, Matam, Podor, Dagana en ji ene mawni hande caɗele ɗe ene mawni son dégagé eɗen mbawi wiide budget de 8 milliards pour wallude bandiraɓe ɗum ne kadi ko ha joni eɗen beddo eran wasa wade no wayen noni so tawi balle ɗe ne mbaɗe yo totte ɓurɓe famɗude doole ɓe wona dañɓe ɓe tampani ɓe ko ɓen kutorto ɗum ne heewi wadde ko ɗum tagi noon hande jiɗɗen wadde oɗo débat huccodirde bandiraɓe mballodiren enen Fouta so yanama ko enen jana hande Fouta so tawi memama ko enen mema ko enen poti yewtidde e golle men e ko mbawɗen haalde ko mbawɗen wadde mballodiren enen ɓiɓɓe Fuutankoɓe daɓɓe jayiyeɓe so tawi meta en ji président ko garowo inchallah wiya président ne jogori arde hayso tawi ɗo haalaɗo en jiiɗaɗo haale ɗon kono ɗo haalaɗo on haalo pular mbi ha ɓuuɓane woɗɗani keyɗul so ari bisimilla makko kono noon min jiyon yo waɗe
fonde dañɓe caɗele ɓe yoɓe totte caɗele ɗe yo leta o darnoɓe e caɗele ɗe kono enen ɓiɓɓe fuutankoɓe ballodiren gonga mboɗa andi fuutankoɓe nana dari mboɗa andi fuutankoɓe nana ballira min jiɗɗa liyankoɓe nana mbaɗa solidarité nana darine ballodira e komumen kono noon en ganda hunde ɗo haɗata en ganda ɗo paaɗen ndiyam nana ummi dow ndiyam nana ummi less ndemeƴƴe nana ndenta eɗen gandi ko caɗele eɗen jiɗi noon hande leta o jogo en darano en won noon hunde so waɗi en ganda sone watta hande aduna o oɗo état de urgence mo Fouta woni o pneumatique o ɗum hande ene huftidine aduna o partout kalɗo jaaɗa hande aduna o ko ɗum waɗi addi ɗeɗon caɗele Fouta no foti waɗede étude les zones rouges walla hol feere Fouta jogona kono noon hade ɗum addata o ko bandiraɓe hande nodɗen ko solidarité e ballodiral holno ballodirten enen koye men holno darduɗen e koye men bandiraɓe côté TikTok o noon bandiraɓe nana gara hen no fewi addude contribution mumen côté YouTube e Facebook o onon ɗo gonɗon fof bisimilla moon salamu aleykum monsieur Sy a salminama juurama côté TikTok no mbaɗɗa e tampere allo allo kanko de somako ene manki warani taw mais monsieur allo allo bon c'est pas grave on va prendre un autre pour goto fof wawa wadde hen participe mum adda hen ɗo jeeɗen ɗo gaɗen mbaɗen identifié allo allo assalamu aleykum wa aleykum salam Seydou Aïdara ceerno Seydou yettude Allah minen kay min mbiya on tan yo Allah juutnu balɗe moƴƴere batte ndeji holto gonɗa ɗo actuellement holto jeyɗa e joomen Fouta koto wiyete siloru région de Matam gonmi ɗo koye Paris ɗo gonmi koye Paris ɗo gonɗa nam wallahi est ce que inondation o yettima on côté Matam o woodi ko yetti hen kono min kam wona toon ni jinnomi arde inchallah bisimilla ma voilà ko ardi ko emin jara on tan e wallude darnade leñol ngol findinde ɗum voilà kadi yewtere moƴƴande foof emin keeɓa kadi ko nana ko kadi ballal laamu ngu kadi ne yetto ene hucce hakkille mabɓe ene meɗen kadi minen ko yimɓe fof alhamdoulillahi rabbil alamin jetti hen Allah eyyi gati hewɓe ne darinoɗo jamma ñalawma ene Sonko ko naggam ala ɓeɗo jiiɗa fulɓe naggam e naggam ayi haalullaji ne mbayno leydi kulhuleɗe kadi ne mbaɗa yimɓe ne kuuli hay wondunoɓe gandanɗa hoorema e Pastef soko Allah taw kuuli won noon ko hulɓini ɗum ñande foof yimɓe ne ƴatto hankkadi ɓeɗo Sonko kadi guila e fuɗo yimɓe kadi mbaɗani hen ko voilà kono jiɗire andi neɗɗo am so tawi a hokkani ɗum kartal haɗama ha laaɓi cer ala koɓe keeɓi toon eyyi yanti hen kadi ɓe jooɗima kadi yimɓe ne dewni hen kadi ƴattoje kuddi aɗa andi hay heddiɓe wonnoɓe hen seeɗa ɓe ko wayno amen kadi jogoto hen kulol gadi d' accord mbawi wiyede ene jotto enen mbawɗen wiide sukaɓeɓe ƴattore ala ko nafata golle neɗɗo sa yiiɗi neɗɗo a golloto kolla golle makko ko golli saɗa wawi golla sa wawa hollu golle makko neɗɗo aduna ko muñal hande noon gonɗen koye état de urgence dande mayankoɓe Fouta ene jogui état de urgence ngoɗo maayo eɗen ñaagui Allah yo Allah hananen ɗo enen hande en ngala politicien en ngala politique en mbaɗa appel puule Foutankoɓe ɗo mbawi wonde duude Baba Adama diwan o solidarité o ko en noddi appel kalɗo neɗɗo wawi wonde wuuro ma no jogui caɗele wuuro heddigo ngo yo daro darde wawde wallude so tawi o kam paamiɗo tan koko waaji goto meeɗi wiide ko gardinage joni noon gardata koye marché ɗe ra on en hen kanko hokka ɗum joni noon Allah waɗi wuyɓe ngari gardi ko dow gujji kedi sengueji tan gujji kanko noon wiya ko yo o wi janggo e muɗum tan yimɓe mbima an pourquoi aɗa garda ɗo wuyɓe ngari gitti ɗum ɗo bagage uji ha laaɓi o wi ala kanko wawi gardude ko less kono wona mo garde less o garda dow
eyi ɗo noon hankadin ko laamu ngu waɗi toon ballal ko hankadin ko yimɓe tinoto e koye mumen kono hay so laamu waɗi ballal enen hannde en cohli transparent aɗa anndi so wiyama huɓeere yaɗi tan kasimani wiye huɓeere ɓakkere ene fof ne nganndi hannde fuuta kala jogiiɗo huɓeere ɓakkere mi wiyani fof noon ene heewi heen wolmo doole mumen pamɗi so ballal ari wasa tottede ɓe tampani ɓe haɗe tampuɓe ɓe walla tampuɓe ɓe coppane seeɗa gasi exactement ɗum noon ko yo yimɓe daro leta o yo daro fuutankoɓe yo daro ballodiren enen fuuta ganduɗen ko solidarité mi salminima mon ami wonɓe less inchallah a jarama mangu waɗanen ken meeɗani waɗaneɗo so Allah jaaɓi inchallah a jarama a weltanama ha joni bandiraɓe onon wonɓe youtube ɓe encore o continue pour noddude mon jii numéro ne waɗi affiché onon wonɓe batte facebook ɓe so tawi onon jiiɗi wadde participé nane en jiino ɗo hono frère men hono sehil men Yero Guissé o arino ɗo nane ɗum noon eɗen beltonomo ha wona seeɗa eɗen nodda bandiraɓe ɓe tan Mauritanie en ganda ononne wol guure gonɗe to Mauritanie to ɓenne kadi ko bandiraɓe en ganda inondation so tawi yettima ɗumen par ce que en nanani kamɓene on banggue mbaɗanni maayo ngo peut être ko banggue men o ɓuuri yarude walla ko banggue mabɓe o ɗum fof ko enen ndenni assalamu aleykum Moussa Ablaye aba mi salminima Aidara a salminama a juurama mi salmini bandiraɓe wonɓe lesɓe ne mbaɗa suivre kadi aussi DSTV a weltanama mbiyama kadi yon mbaɗa tapoté mbaɗon partagé yimɓe kadi ɓendina message meɗen voilà min e haalama kam mi nani mbiɗa ko solidarité mi sikku ɗum noon so neɗɗo wawi nadde e panel oɗon vraiment poɗɗa tan ko arde gadda hen yiyande en tant que ɓiɗɗo sénégal laji yiide kadi banda hen fuurankoɓe ene dañi caɗele hayso noon a wawa hokkude ɓe muɗum ma waw kam hokkude ɓe solution wona état wona neɗɗo goɗɗo ɗum ko yimɓeɓe foof nodda en jii oɗo déga hande mi yiiɗa heɓde ɗum an a yiiɗa heɓde ɗum goɗɗo yiiɗa heɓde ɗum so bande noon heeɓi ɗum aɗa andi kam ndiyam hande no wayini hande ɓe ngala toɓe jooɗi ɓe ngala toɓe leeli hay rewdeɓe dewal mabɓe Allah kadi weeɓata par ce que a dañira hayro jooɗiɗa ha mbetta sajjade ma aɗa juula ɗum no fof woni hen donc noon nodda ko bandiraɓe kala joguiɗo hen galle jaaƴo aɗa ñaaga nde mbawata wadde récupéré ɓeɗon ɓe galleji mumen jeni gadda ɗum e galle ma mbawɗo hokkude ɓe hen wutteji ene sohla paɗe ene sohla sukara ene sohla café ene sohla par ce que ko ɗum ɗo woni ballal ko ganduɗa ko ganduɗen hanki lansama noon message wonɓe tiktok ɓe alhamdulillah machallah depuis nden ha joni eɓene kaala matin midi soir ɗum noon min pattaki hay goto ɗo wona haare wiya ko kala autorité e kala kadi ko ganduɗa Allah ne hokkuma jawdi aɗa ñaaga sippo Allah wattu haqqille ma e ko kewi Fuuta ko tukkiran ko Dagana ha wiyatma ko ɗo woni Kidira ngare kalden mbadden ƴeewen solution to mbawɗen wonde foof Afrique o Europe o Asie o wonɓe Dakar e Fuutankoɓe mon foof yo waɗa hen junngo muɗum ballen ɓeɗo bandiraɓe par ce que en ganda affaire o to haɗata no mbiɗa nani ndiyam ɗam nene dow ɗam nene less so hawri noon en ganda to haɗata ene wawi yettade hay guure ɗe cikkanoma keɓe ndiyam par ce que hande ndiyam ɗam quand même aɗa fuɗɗi hewde hanki e subaka hen keɓan information par ce que mbiya chaque jour mais en nani hanki l'état o hanki jamma l'état o ni dégagé 8 milliards en keeɓi wiyede président ma yaa toon yiide golle ɗe est ce que ɗum ɗon aɗa ɗamini oɗo kalis batteɗe dégagé en ma rewnuɗo foti rewnede ɗo walla ala enen a tant que ken bandiraɓe ken hoddiɓe jeydaɓe gurdam hol darde men nde poɗɗen darade wallude bandiraɓe men ɓe abba arandi ɗum ɗo ko ka urgent ko ganduɗa ko woni état
so wi'ama haalis ne waɗe dégagé aɗa muɗum yaltude aɗa ɗum ɗo kam ala ɗum ɗo wona ko hunde wawde fadode wawa fadde par ce que ko urgent woni ɗo comme no par exemple jaaha hôpital gara daga jiyaɗo mo ganduɗa ko oto mo feri ene feri neɗɗo so ari on ko direct ɓe ƴettata ɓe nanna ɗum oɗo ka noon ko noon wayi oɗo ka fota darade nde fade wonde yo kaysi waɗa débloqué trésor public eɗe ƴeewe mbaɗo occupé oɗo marché par ce que ɗum ɗo koko foti wonde sur place foti wonde ɗum ɗon noon ko état o emo ganduɗa ɓe mbimami c'est des milliardaires walla saaha joguiɓe 1000 francs walla joguiɓe 500 francs ɗum ɗo foof goto foof foti ko arde waɗa Ablaye nokku mo jeeɗa o ndiyam ɗam yettima toon walla yettaki toon ɗon kam min wuura men mi yettaki yettaki wuura men franchement les communes mon ville ndiyam ɗam yettima toon walla yettaki so wona mi nanino kanel seeɗe côté dow terrain maɓɓe to toon waɗino ndiyam seeɗe mais wayani comme no ko jiimi e waji goto jaltuɗo nane o woni hoɗɓe côté horkañer to ɓen tellement c'est mi yeeɓi vidéo abba sa daari an hoorema vraiment a ronkat joɗade matin ma fewata par ce que tellement ene yurmini e te kadi ene hulɓini par ce que ƴewata ko ndiyam ɗam woni koy kadi courant électricité ene wawi addude caɗele goɗɗe ɗum ɗon fof noon hande so en tant que yimɓe mbattani hen hay guille normalement hande courant foti ko coupede pour en attendant par ce que centre mabɓe woni koye ndiyam to kuppa kadi wawi addude caɗele goɗɗe ɓeyɗo kadi wadde dégâts goɗɗo ɗum ɗon noon hande franchement ponnoɗa yiide hande c'est des camions taw ko ganduɗa des sapeurs pompiers ene mbaɗa dégagé plus de 5000 camions fonno dara toon actuellement hande pour wadde sécuriser ko ganduɗa courant o wadde sécuriser ko ganduɗa kadi wonɓe ndiyam par ce que ko ñaw kadi ɓeydata ɗum noon fof ene fawodiri hande donc noon ɗum ɗo mi yiyani hande goɗɗum ne wone nder sénégal hande capital o hande ala ko foti waɗe toon hande vraiment kamɓe fof ɓe ponno ko ƴeftude paɗe mabɓe ɓe doga ɓe paye oto diwan ɓe ganda hande ko ɗo woni urgent actuellement Ablaye a salminama a juurama a weltanama ƴetten wonɓe ɓe goto fof kadi adda hen participation en Ablaye je mboɗo sohluma ɗo e yesso seeɗa le deuxième débat payaɗo salamu aleykum allo oɗo ala tan yimɓe ƴetta kala bawɗo hen arde addude participation mum bandiraɓe mbaɗe tappote live aji ɗi mbaɗen participé hande noon ko Fouta daranoɗen ko Fouta jiɗɗen yo ɓamtu saabu caɗele gonaɗe salamu aleykum maaleykum salam kara salminama debbo Foutanke a salminama a juurama alhamdulillah vraiment yewtere nde ne waɗi fayida no feewi saabu ko ɗum woni actualité o a weltanama no feewi mi nani aɗa namdomo joni no aɗa wiyamo wonde hen wonko keɓɗa nande état o yaltini fodde 8 milliards pour wallude diwan tuggal ma dagana ha tawi keedira yiyandam affaire o sinno état o umminoma law situation yettota ko ɗo sabu avant ko barrage de Manantali o ene uddite yimɓe ɓe kamɓe toppitiɓe on ɗon domaine o ɓe poti ko yaade ɓe mbaɗa inspecté les lieux ɓe ganda est ce que barrage o so udditama lorata woni guure ɗe so tawi ene lora ɓe ƴetta mesure aji ɓe pour barrage o so udditama wasa lorde fodde yimɓe fof ɓe toon ɓe par ce que mino hande guure kewɗe Fouta affaire o yettima ɗumen c'est très grave affaire o nana bonna ko heewi te kañum a wawa wiide aɗa ƴettana ɗum donc e yiyande ma o l' état o ne anduno oɗo catastrophe naturel ko jogornoɗo arde ɓe porno ƴettude ko précaution mabɓe guila ɗum ɗo yettaki population ko welsidare mabɓe tagui ha ko population heeɓi ɗo ko welsidare bandiraɓe yo yimɓe kaldu gonga ko welsidare saabu barrage de Manantali so udditama eɗen gandi hol guure poto wadde pototede wadde touché par exemple guure gonɗe woni les villages frontaliers là par exemple sa ari Fadalam e Barkeeli a ari hakkude rewoyel Matam e Matam aɗa andi
barrage o udditama ɓeyde ɗen gure koɗe takkiɗe maayo ngo ndiyam ɗam heɓatɓe ɗum woni noon kala gure takkiɗe maaje ɗi barrage manan tali so udditama ɗe mbaɗete touché par ce que kañum ɓuri ɓaɗade barrage o enen fuutankoɓe enen poti wadde réunir ƴeewen solution bandiraɓe men ɓe kono so tawi ko oɗo état gonɗo ɗo hannde wona kamɓe mballata en sabu en ji 6 mois ɓe goni ɗum à la tête de cette nation ha joni ɓe mbaɗani nominé fuutanke tan mbaɗo représenté fouta taw koye poste joguiɗo valeur ɗo e leydi he ça c'est de 1 deuxièmement kamɓe ɓe goƴa ko campagne maɓɓe o on jii hanki Ousmane Sonko waɗi sorti mum politique ene haala ala ko haalis wona affaire législative o nde wonno ko ɗum woni hannde sohla maɓɓe ɗum noon wadde bandiraɓe fuutankoɓe yoɓe nganndu so tawi ko ɓeeɗo mballata ɓe guittaɓe ɗeɗo caɗele wallahi ɓe cuwa sabu sinno haɓe jinno walludeɓe barrage de manan tali o avant kede uddite mbiɗa sikki kay mataw toppitiɓe affaire barrage o finata tan mbiya udditi barrage mataw ko ma waɗa to waɗa signé ma waɗa to rewi ma waɗa ko ɗumen du coup avant kede uddite ɓe ponno ko wiide sen udditi est ce que ɗeɗo lorata ko hen donc ɓeɗo loriɓe hen hannde nde wonno ɓe mbaɗani ɓe yiite ɗum noon wadde bawɗo fof yo gure ɗe kanƴe fof yoɗe mbaɗa réunir woni fof ƴeewa wallude ɓuuro mum no yimɓe enen fuutankoɓe no ngannduɗen ni tan sabu yimɓe fof ne nganndi enen ko enen tan daronto koye men ko enen mbaɗata cotisation ngaji men ko enen mbaɗata pelle men ha mballen hoddiɓe men ɓe sabu hannde hewɓe lorima hen hewɓe tampi hen ɗum noon wadde ko ɗum tan jogi noon hen a jarama mi ñamlo ne mbaɗa des commentaires négatif ñamla a jarama dambe fer a weltanama no ñamlo inde nderan a weltanama ha to gonɗa kala e dunde baba adama bandiraɓe ha joni tan ko kala joguiɗo miijo mum yo ar goto fof ko yiyande mum addata ko situation Fouta o ko bandiraɓe Fouta addaranni en goto fof yo addu hen miijo mum e yiyande mum taw noon koye needi e teddungal wonno no wiyon e gone plateforme YouTube Facebook par ce que ko halte TikTok o nana yalta e YouTube e Facebook donc ɗon yimɓe fof non mbaɗa participer pour yidde wadde identifier caɗele men ɗe solidarité men ɗum noon kala natɗo hen yo walla yo haal hen ko waɗi fayida ko jokki endam ko mawɓe keɗoto hen. Salamu aleykum Salma. Waleykum salam, a salminama. Mi salminima e juurimama. A jarama. Eyi aɗa andi alhaali Fouta o eyyi ɗum kam ɓooyi kañum adi ko bakkel ko il faut yimɓe paama ɗum par ce que ilam naati ko ɓooyi par ce que min nani ɗum ça fait plus de 3 semaines nanmi Sinthiou Diom Dioro won galleji naatɗi noddumi toon neɗɗo goɗɗo toon lamdi mum o haali kam alhaali o no tolni kono en jaani hen laamu ngu no ɗacci ɗon haqqille a faami haa gigilon en fof naati silla en fof jiiɗum te mbaari catastrophe naturel ko wayni so heɓi e jogi laamiɓe ɓe pot darade ɓe kollire hen kamɓe ɗum ko haaju maɓɓe kono kam ne yiya welsugo no woodi hen weltidare ene woodi hen mais pourtant ɓe ngari toon ɓe garti toon non saɗa ara a ardat par ce que eɗen nganndi daano maayo no wayi a faami ko wayi noon so tawi heɓi wona aɗa ara tan aɗa daro aɗa haalde yimɓe a arat ngarda ko ngannduɗaa ɗum ene yaltina yimɓe e oɗo musiba a faami kono wona tan wiya tan ko ministre yehi toon walla gouverneur yehi toon so gouverneur yehi toon eyi a darima ko yimɓe fuutankoɓe koye men kamɓe ɓe ngannduɗaa wonko Allah resnii ɗumen ko ɓen ngoni hannde no mballita yimɓe wonɓe toon ɓe ko wayni gijlon en on njii sukaaɓe ɓe no darriri toon même ko kalɗa ɗo ko pelle gonɗo ɗo e France ene famɗi wuro mango ngo ala fedde France so tawi no dañananoɓe identifié aji hol gure jayaɓe jayaji ɓe mais pelle gonɗoɗa yo mbat débloqué hay so 200 € 300 € mballita gure keddiɗe mbawa ko mballiti hen eyi ɗum hawnaki ɗum ko solidarité no fonno wonde aɗa andi noon en poti famde won probléme uji keɓoɗi eyyi yimɓe mbawa ɗum réglude ɗum ko état tan wawi ɗum réglude d' accord par ce que anani hanki Ousmane Sonko wi état o ma yaltin 8 milliards aɗan tan pinata mbiya 8 milliards nani ɗum fuutankoɓe wonɓe France Amérique fof Gabon en fof son ndenndinino hannde immata ɗum a faami joni noon
min ko pammi woni wajibe kambe dum wala haaju mabbe il faut yimbe paama dum donc an ada hokki welsindare l'état on e manki darnde mum e fuutankoɓe inondation badɗo dum na gabi kadi nane won suka debbo jaltuɗo won ko haali en mbattanen haqqille par ce que l'état on e anduno les gravités ko jogorno arde koɓe ponno wadde alerte à l'avance effectivement non pour ɓe ƴetta précaution maɓɓe pour ɗum ɗo wasa tawde ɗo ɓeɗo hayso tawa kam woda ko yeki taw woda ko boniraka ay gouverner c'est prévoir te kadi yo yimɓe paam so tawi mbiɗa aɗa yiɗi ardade leydi andu ko funnage hirnage rewo e worgo kañum gartatoɗa a ƴettata tan mbiɗe ko ɓeero tan laamotomi ko heddi ko haajama ala hen par ce que toon mi dañani toon nafoore carte ɗum wona lawol a jarama doyen won wonɓe joni noon eyyi koɓe mbi 8 milliards weltinama ko hollirta ko jaafoɗa e konngol he koɓe semtoɓe gara oro wi noon doyen ka mawɗan eyyi aɗa andi ko waɗi ɗum mbimi noon eyyi a wawa arde mbiyata ka tawɗo leydi ene fukki e leydi hay hunde ala ɗo pina par ce que paaɗa koye campagne mbiya aɗa farka yimɓe mbiya état na tottira 8 milliards a jarama mon frère a weltanama respecté yimɓe ɓe a jarama jaadude e mabɓe emo yadanema fof eɓe poti ɗum tottude haqqe muɗum a jarama no fewi bandiraɓe message ma o yettima ha joni tan ha joni won wonɓe less ko siftinde tan bandiraɓe en goni live YouTube Facebook et TikTok ɗum fof ndendinɗen e situation hande inondation gonɗo enen jiiɗi noon kala nodduɗo yo are e inondation caɗele gonaɗe solidarité o darade en hande enen hokkude communication dendagal ɓiɓɓe fuutankoɓe ɗo goni holno ndenten ballodiren ballen bandiraɓe men wonɓe toon ɓe bandiraɓe ɗiɗo jayeji ndiyam ɗam ha joni so tawi ɗam dartaki ko caɗele mawɗo jogoɗo addude hol responsabilité men avant l' état o wonnoɓe ɗon ɓe maire uji ɗi wonnoɓe ne gaño jamma ñalawma subaka yiiɗe kamɓene hol darde mabɓe hen ɗum fof noon hande en ndendinan jewtuden bandiraɓe ƴetten bandiraɓe noon wonɓe less ha joni jiiɗi jokkade e golle ɗe goto fof adda hen miijo mum e yiyande mum mbawen salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh a salminama kadi a weltanama a salminama a weltanama e golle ma enen mbaɗi fayide an noon ka intelligent mbaɗa andi kadi ka joom gandal waɗe haalullaji vraiment so tawi wona kay eɗen jaari banggue aɗa foti aridde jomumen exactement en woodi ko ganduɗa wona yiyande an ka namdiɗo holɗo taade caɗele gaari holno mbawaten wadde ha gandanɗa hoore ma ballen bandiraɓe meɗen exactement ewa so tawi noon en jaari politique enen fof ken politicien ji e min c'est vrai komi haal pular komi fuutanki komi Sinthiou Garbanajo ay gongoni mi hoɗani dande maayo kono noon hande so tawi mawnam nen toon resa e banda men hande enen fof ken so tawi hande enen jiidi en mbawa sertude voilà joni noon wol mi yiiɗa ruttade wol debbo goto ɓennuɗo wi barage o nde ittere nde e ɓe ponno wadde prévenu barage o ko dendaɗo rendi ɗum ko Mali Sénégal Mauritanie wona ewa kadi barage o woto jejjire on waɗi très important par ce que barage o so tawino ɓe gudditanamo ñande o dajjiri ɓuranno bonde ɗum yimɓe calculta ɗum wallahi barage o so dajjirima ɓuuri bonde nden dane ma hay goto heddata fof yaltat ko ɗum tagi noon uddira dame jeeɗiɗi guddira pour ndiyam ɗam wawa ustade ko ɗum noon waɗi noon ɗam ndiyam han kadi ari telliɗo o saaha fof nde no uddire kono hikka won noon aduna o e changement climat o toɓoldi ɗi ɗo to kalda mami ɗo France wol côté waji goto nen ɗo waɗi direct e ndiyam eko widdude e nder wuuri he donc ɗum ko aduna o fof ko partout dans le monde France ko waɗi inonde ko enen dañata ɗum enen voilà France ko waɗi inonde ko enen keɓata ɗum enen eyyi joni noon neɗɗo a wawa aduna so tawi aɗa woni opposant neɗɗo Allah hokkimo laamu a wiyaha ni ya yaade makko mais noon wol acte uji ɗi laamu waɗata komo caliɗa o foof yaade mabɓe enen gandi ɗeɗo caɗele ko laamu wawi wadde toon hunde kono enen population o eɗen mbawi rendinde kalis mbaɗen mais ko laamu wawi o enen en mbawa ɗum kadi so ɗum ɓenni kadi wol wonnoɓe ɗo ene laamino en jiyani acte uji mbaɗi par ce que hande mbiyata tan ko yo wonɓe laamuɓe mbaɗ ɓen hayso hande gummima en liggorno en jogui moyen yo o addu ben maaro o adda oto maaro o adda ɗum ɗo
ajarama ay njaafuɗa tan gello keddo secondaire lim worɓe lesgile ɓooyani ka jaafuɗa noon mi liɓo ɗo sino wadde ɗum politique so tawi ɓe état waɗano yimɓe heccanki ɗeɗo balla fof nene gulle ɓe mbaɗani joni ɓe mbi ɓe jaltine 8 milliards eɗen gandi wona kalis tokoso joni kadi dutto ene mbiya 8 milliards o ko politique joni holno ndeɗortoɗen na abdoulaye min mbami ko noddude appel bandiraɓe yo noto en ballen ɓiɓɓe fuutankoɓe wonɓe ɗam ɗo ndiyam haalo min politique mi ronki hande andude sukaɓe men ɓe jiiɗi politique trop ha nanni ɓiɗo mbawa yaltude yaade mamma politique yaade mamma de travail enen hande sohlen ko wadde appel holno mbawɗen wallirde solidarité ballen bandiraɓe men guure taariɗe ɗe so tawi an galle ma ne yaaji ɓeɗo ko école aji goni feɓe maji ngala holno mbawɗa wallirde bande sa defi bottari holno mbawɗa nawnede bonde mboɗo andi fuutankoɓe nana mbaɗa ɗum ɓurɓe jogade woɓɓe caggal leydi ene guure men ko hoddiɓe on mbaɗi budget mon kalis minen no wuuro amen ken hoddiɓe inonda so arani min guitta e kees amen ɓe mbiya ndehe mballotoro ɗe wonɓe Dakar kasalika ko noon wonɓe Gabo ko noon partout ko noon solidarité o ballen enen ɓiɓɓe fuutankoɓe par ce que ala ko tawi mboɗo haalanma ɗum ɗo wallahi lazim mboɗo yi vidéo goto yimmiraɗo goto mi anda sa yima fotte makko amo woye bojji affaire o ça me fait mal voilà ƴew côté Mauritanie ça me fait mal joni noon enen gandi hande so wiyama huɓere yoni tan enen haqqillaji men dogata peut être mata ko huɓere ɓakkere ɗum noon on hande kala joguiɗo huɓere ɓakkere yawide fof ala kono hande kala joguiɗo ko huɓere ɓakkere e Fouta aɗa andi wonko mankira donc noon hande ko enen poti hande noddude appel mballodiren politique o jejji tan jiiden yimmo jiiden baaba gam ɓamtare Fouta a jarama Moussa Abdoulaye mi sammini Sindiou Garba ko wuro mama men ko toon mamam jeeya a weltanama no fewi a jarama Moussa Abdoulaye en ƴetta ɗo tan bandiraɓe ha joni mbiyen tapote live o wonɓe YouTube ononne son jiiɗi wadde participé bisimilla moon wonɓe Facebook son jiiɗi wadde bisimilla moon wonɓe TikTok bisimilla moon numéro téléphone o ne waɗa défilé oga banggue WhatsApp walla ko ɗo e leydi he gonɗa sa yiiɗi noddude appel normal min nannuma hen gadda hen miijo ma ha joni noon liste ɗe yiɗɓe nadde ɓe ene keewi mais goto fof men kokku ɗumen gueɗal mum mais e dow neɗɗankagal salamu aleykum musidɗo tedduɗo maaleykum salam ceerno Abdoulaye holto noddata holto gonɗa gonmi ɗo to hoore fonde koye hoore fonde gonɗa hoore fonde gonmi par ce que andene guila caɗele woni ɗum de ko Abdoulaye Farba woni ɗo samedi ha joni mboɗomi ɗo Fouta mboɗomi Farba mane samedi ha joni nde caɗele nde woni de eyyi Farba Ngom elle a déplacé toute son équipe nan min ɗo e Fouta Farba Ngom waɗi on déplacé foof on gari tout son équipe ala keddo Dakar an mi nani gouverneur waɗi décret à partir de laaɗe ɗe woto mbattu yaade certaine heure faade Mauritanie ene woodi walla woodani aɗa andi pour l'instant karara ko tengtiɗo hen ko caɗele gonɗe danuma e de en jaari en jaari toon en ƴeewi caɗele population o on a constaté les problèmes barrage o udditama karawal ngal so wona pont hoore fonde o koko muddo yimɓe ne mbawno yaade par ce que min mi umme lawol ndulumaji ha yettiya Diourbel on a aucun problème parce que no min jalte laana hoore fonde min jeehi ha Diourbel min jetti auto min mbaɗi tout la tracé de danumayo jusqu'à min jaltiya ndulumaji on a aucun problème bara so ɗon udditama no woodi guure dañde probléme minen min jeehi to ko Bosaye mo Farba resna o commune foof tottama 10 tonnes de ciment 10 tonnes de riz ak paquet aji 5 village fof no woodi commune tottimu noon mais ɗum ko ballal Farba yaltini ballal mo Farba Ngom yaltini avec ses propres moyens mbiɗa wuuro foof no foti heeɓi mbimami somi joni montant kalis en jiiɗa kalde ɗum non fof ko keeɓi wuuro fof ko keeɓi eyyi no wawi naftude wuuro ngo mais min mbimi commune fof les commune aji nayyi ɗe mo ganda ko woni Bosaye commune fof heeɓi ko 10 tonnes de ciment e 10 tonnes de riz e paquet aji 5 pour waɗa commune fof min waɗi ɗum juuɗe mum koye adjoint maire gonnoto no pour yo guure danama wuuro fof momin ndewi noon dans toutes les tranches village de Bosaye wuuro fof haɓe enveloppe mo ganda yimɓe ne mbawi ruttade ɗum e wuuro ngo naftude yimɓe joguiɓe probléme o par ce que wona wuuro fof jogui probléme jogo e galleji joguiɗo probléme donc onon kala wuuro ngo garɗon mbatton ko identifié joguiɓe probléme ɓe ko ɓen dañi jeeyi ko waɗa dégagé o walla ko wuuro ngo fo jeeyi waɗa dégagé ko
wana wuro jeyi ko joguiɓe probléme ɓe mbaɗa joguiɓe probléme ɓe image uji min jeeyi min jetti image uji min mbaɗi fof min gandi mbaɗi kosage ko woni probléme alhamdulillah noon darma en koɓe joguiɗi yettide Allah caɗele nde ari mais ɓene muñi ɗum mais min notti erango bandiraɓe fuuɗonkoɓe pellede comme no mbiɗa ni kala hoto neɗɗo wi ko état kala pelle gonnoɗe Fouta kala koɓe mbawi hay sa woni pelle jeeri ya ittoye pelle ma no foti foof hay so woni ko toon goto maaro walla sac sukar ƴewano mbaɗata affaire ha yetta dano ma en koɓe Ablaye an ka responsable politique ene fof eɗen gandi min jiima e téléji ɗi e darde ma e golle ma côté président Macky Sall e Farba Ngom Ablaye mi fuɗɗoro commune Agnam ene jogui wonɓe Dande Maayo commune Koɓillo ene jogui wonɓe Dande Maayo commune wallam wayi commune Dabi ene jogui wonɓe Dande Maayo hoore fonde ne waɗi wonɓe Dande Maayo wona eyyi Cilel woni ko ala mais enen jogui guiji noon ko Dande Maayo Okidia ene jogui wonɓe Dande Maayo Nabbaji ne jogui wonɓe Dande Maayo Ogo ne jogui wonɓe Dande Maayo Matam koye Dande Maayo woni peut-être mbawi wide les deux villages ɗi gonani yimɓe wonɗum e Dande Maayo ko Cilel e Wourossogui joom des responsable politique wonnoɓe ɗon ɓe hande gonti opposant ji holkoɓe paɗi darde mabɓe hen e wallude bandiraɓe mabɓe wonɓe e maayo ɓe aɗa andi min mbinomi saɗa wondi commune mbiya aɗa yiiɗi commune mo en goni laamu aɗa yaade yimɓe hande haysen terte laamu ala hen mo commune mo ganduɗa ko responsable ji politique ala ko Allah lobi ɗum sa yi commune de Nabaji y a beaucoup de responsables qui est là-bas sa yi commune de Nabaji Ablaye Sali Sall nan toon Ceerno Amasi nan toon Ablaye Sy Das nan toon ko Dande Maayo Jeeya Jibi Jeeya nan toon ko Jeeri Jeeya ko Diallo kamɓe somin ndendini koɓe dañi ko hay so goto fof waɗi ko 1 million wawi nafde Dande Maayo mabɓe Boukidigue ça y a beaucoup de gens qui est là-bas Kaldu Wague il est là-bas et des autres responsables politiques de ko Ali Seydi Baye Lay kan nan toon Abdoul Doudli nan toon Abdoul Aziz Touré Jeeya ko Dande Maayo Elimane Fall en Elimane Fall Ousmane ala oɗo la Salla no wiyete soɓe ɗinɗini koɓe jogui ko yaade e Kaldu Wague yettoya Dande Maayo jewde caɗele Dande Maayo wallodire e mabɓe deuxième fois Karara ko waɗi important no woodi min mbimami min e président Macky Sall le 1er avril jamma avant on waɗa passation de service il a reçu la département Matam une 32 personnes ko min woni 32e te ko min huccite président Macky Sall Farba no huccite Haarano Moussa Dia en joodima toon kalde probléme des infrastructures de Fouta Dande Maayo so tali o gastono probléme wotta o wi il a bouclé financièrement ko ummi ndulumaji fayi guijolon on kalis gasi deuxième kalis o koye PAP 3 woni o waɗi ɗum bouclé o totti ɗum CSE yo yimɓe daro lang en perdre pouvoir Ousmane Sonko en soɓe gari hay soɓe jiidi wadde ɗum ɗo yomin daro lang pour mbawde darade assemblée pour loi de rectificatif finance wawi waɗede pour Dande Maayo caɗele mum wawi gasde Ablaye Karara Ablaye ay poore fonde no muta mais président Macky Sall jetti ko pont o nana Agnam sa ummi Agnam aɗa yaha ha ciccangol ngol ko toon pont goɗɗo watte étude de façabilité o gasi ha gasi toon ko lawol ngol ummoto taw so ceeɗu so ndungu ari yimɓe jaltat Agnam mais so ndungu arani yimɓe ne jalta oɗo fonde Agnam foof ok Ablaye a jarama wonɓe less won yiɓede participé merci Ablaye a weltanama no fewi ha wona seeɗa en jii maire hono maire o naatiɗo o haali hono maire Farba Ngom ƴetti fodde waɗi fodde mum no foti waɗirde ni waɗiri noon ha timmi eɗen jiiɗi noon hande maire uji ɗi e alɗuɓe ɓe e dañɓe ɓe noɓe dartoɓe jettito Fouta goto fof hayso sac ciment walla hayso paquet sangue walla sac maaro hande woɓɓe toon ɓe ene jiiɗi hande waɗede très bonne condition hayso matalaji jomumen daña ballite enen ƴettoɗo on noon frère mo mbawɗeɗe yiide hono Moussa Thiam kanko no monɗo e ɓoggol ngol eɗen jiiɗi nannudemo o ɓooyi mo ñaagui yafuya won noon affaire o ko liste tan natoɓe salamu aleykum salamu aleykum gara Abdou Sarif Moussa an kam mara ka majjunoɗo e duuɗe baba tan wayi kam majjunoɗo no mbaɗɗa aɗa selli a passage mawɗum alhamdulillah yetarallah holno jiiruɗa état de urgence goɗɗo Fouta o noon hol miijo ma hen vraiment kadi ko mbaɗɗa ɗo ko weltare annene ka ɓoyɗo haɓade kadi mboɗo jarnoma kadi ko mbaɗɗa ɗum ɗo ko pour Fouta kadi ɗum ɗo kadi vraiment ko yidde hoore mum jeeya
bon min jiirami ɗum yimɓe yoɓe gacci yawde wiide ni yene laamu par ce que hollum ɓeeɗon jooɗimo ɗo pendant 12 ans de pouvoir ene jogii ministére uji haalpulareɓe jeyaɓe nder Fouta annduɓe caɗeele Fouta annduɓe caɗeele fuurankoɓe ko nguurata kono mbaɗani ɓeeɗon jooɗi ko à part 4 mois jooni so mbiyama joni tan yo mbat ɗum ɗo wawata wonde minen min ɓooyi dugde caɗeele fuurankoɓe ko fuurankoɓe nguuri e min ɓooyi kadi dugde kadi ɗum ɗo gila gandanɗa minen jeeramen wuramen ko 12 ans Macky Sall natano ndiyam ha heewa pourtant amin jogui ministre pourtant amin jogui maire koye wuramen jeeya koye Macky Sall wonno pourtant ɗum ɗon foof hamin duhonno ko way noon haaletaki e nder Fouta lawol Dande Maayo Macky Sall nena gaynani ngol yeehi haaju muɗum eme ɓeɗon laami e par gandanɗa ɗum ɗo yimɓe mbiya wayi ala ko mbaɗi yimɓe gacca par politique Fouta gila dawa dawi ko ɗanniyankoɓe mbaɗata enen ɗanniyankoɓe poti tinnade poti darade ko mbaɗanɗen ko jokken ɗum ko heddi ko noon laamu ngu so tawi waɗani so laamu ngu waɗani ko foti wadde ko enenne kadi enen fof jalten kaɓoɗen ɓe saabu ken ɓiɓɓe fuurankoɓe ken ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ko hen jeyɗen kaɓoɗen joni an kono ganden hoɗen droit meɗen Moussa kalsen nawde hen politique eyyi Moussa aɗa nangi l'état oɗo so waɗani devoir makko enen fof gaccen ɓe wona noon mbiɗa min soɓe mbaɗani droit mabɓe soɓe mbaɗani ko poti waɗande ɓiɓɓe Sénégal naaɓe soɓe mbaɗani ko poti dignade ɓiɓɓe Sénégal naaɓe minen jaltata min kaɓoɓe min kalanaɓe komin kalanta par ce que minen ko Sénégal ñori min kadi ko diwan amen ñori min Fouta joni ñori min ko ɗum ñori min min kaɓonnoki min darde min kaɓo e internet e tan pour wonde bose walla pour wonde kamɓe pour wonde walludeɓe no minen ko Sénégal min kaɓotono ko yo few kala to ɓi Sénégal woni so hay même Casamance même partout dans le monde poɗɗo heɓde haqqe mum e nder Sénégal yo heɓ haqqe mum ɓiɓɓe Sénégal naaɓe yo mbawa gollude Sénégal ɓiɓɓe Sénégal naaɓe yo gaccu mayere ndiyam o ɓiɓɓe Sénégal naaɓe yo keɓ gartam mum e nder Sénégal minen ko ɗum min kaɓoto joni Moussa catastrophe naturel baɗɗo 8 milliards baɗaɗo dégagé ma président arton peut être à partir de vendredi et samedi garoɗo est ce que 8 milliards o amo yoni Bakel Matam Podor Dagana est ce que oɗo 8 milliards maw yot catastrophe naturel baɗɗo o ewa aɗa andi 8 milliards o ko so in ko projet tan moɓe kaali pour ɓe mbaɗa so tawi ɓe mbaɗi ɗum ɗon so tawi ɓe gandi ɗum ɗo wawa wadde ɗum kadi maɓe darto kadi ɓe ƴeewa kadi solution kadi noɓe mbaɗiri noɓe balliri ewa ɗum ɗo e fuurankoɓe mbat yo fuurankoɓe ndo mbat félicitation yo fuurankoɓe kadi belto hen yo fuurankoɓe kadi gandanɗa hoorema naggam ɓe junggo ko faten noon par ce que weeɓani laamu waɗa déplacement ara en ƴeewa caɗele mon en ƴeewa ɗum ɗo moɗon ɗum ɗon woto yimɓe nawdi hen politique yo nawdi hen kamɓe ɓe gaari ko fewnude leydi mabɓe gaari ko fewnude diwan mabɓe koye leydi ndi kamɓe ñoriɓe ɓe nanggani ɗum ɗo o ko pullo walla o ko jolfo walla o ko séréer kamɓe ɓe gandi ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe keeɓi caɗele keeɓi tampere aɓe gaari wallude ɗumen yimɓe fuurankoɓe jiiru ɗum ɗon kasa yiiru tan min way ko Macky Sall wonnoɗo walla way min ko oɗo ko Farba Ngom ko diwanam walla Mamadou Talla ko diwanam non yimɓe jiiru ɓe gaari koye nokku mabɓe ɓe gaari to poti fewnude ɓe gaari kadi koɓe jii ɓiɓɓe haalpulareɓe en keeɓiron caɗele en keeɓiron goɗɗum ɓe gaari ambawno soɓe aɓe so tawi kadi ɓe garani ɓiɓɓe fuurankoɓe ala ko mbawe mabɓe pour wiide ko wonnoɗani par ce que on jurnoɓe ɗon 12 ans oto yimɓe jeeji 12 ans de pouvoir 12 ans de pouvoir ala ko mbaɗanɗa diwan ma ala ko gollanɗa diwan ma ha ɗeɗo caɗele gara joni ɓeɗo gara e nder ganduɗa 4 mois wiye wayi ɓe ala ko mbaɗi toon ɓe ala ko golli toon laamu ngu wona noon ok mon frère a weltanama message ma o ko bien passé en jarani yiyande kono welara wona jafaɗa ala min hande wallahi Moussa min hande ko Fouta waɗi kam ñor kala ko neɗɗo jogui kone haala kone faate Fouta min ko politique Fouta o ardinimi goto fof nono jogui yidde mais to Fouta o dilli mi darot an sa haali ka poɗɗo haalde sa haalani ka poɗɗo haalde par ce que aɗa andi ko kalata andi politique a jarama kalta to en ko kala ɓiɗɗo fuurankene weltanima jokku gollaɓe a jarama mon frère a jarama joɗadare ne gagno walla ne waɗa politique walla ne ƴetto walla ne haala ko anda a jarama merci donc yawi wiide oɗon hayso welatama Sonko moye Diomaye on calminama ha joni bandiraɓe mbaɗe toppote live o wiɗi ko solidarité eɗen jiiɗen ko allo assalamu aleykum salamu aleykum a salminama ko diɗo no mbaɗa a salminama a weltanama ɗo gonɗa ɗo waɗi dille seeɗa
dara men har nder suudu par ce que madame ara ɗo téléphone eɗen goni en direct YouTube e Facebook e TikTok pour yidde hande situation naturel gonɗo Fouta o goto fo adda hen miijoji men e solidarité o no guure ɗe e caggal leydi holno bandiraɓe ɓe mbawata wallodirde e bandiraɓe men wonɓe dañɓe caɗele ɓe bisimilla ma te en direct e ko adi fof mi salminimo mi salmitimama mbeɗa namdo so tawi ɗe selli minen ga alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah gale sella mi winoma joni joni ken hoddiɓe par ce que ka sadirnaji min ko guddurnajo ken hoddiɓe mbar ko ñallita ko ñal mbar ngesa mon ba kam nanno baba ndiyam ɗam ruttitima caggal walla ɓeydima eyyi ɗo joni to gonɗo ɗo joni ɗaade mayen gono duña ngesa ba waɗan tan ndiyam banque man kadi gasi haala mum gasi eyyi kono hawnaki Allah wonta moƴƴo kadi aussi ma wonko Allah lomtin ɗon joni enen jaafoɗa ɗon ba enen joni enen a wawide aɗa rema tawa ala assurance ne wodi kono ngesa ba e WhatsApp ɓuura men mi nani wonde ngesa ba aɓe jogui assurance par ce que kala fof prême mbanno ene waɗi assurance eyyi ɗum kam mi nani ɗum ɓe kaali ɗum ɓe mbi wonde ngesa ba ene waɗi assurance donc normalement ɓaɗ ko catastrophe naturel assurance ono foti ruttudeɓe quand même ñamade mabɓe ha timma hay so tawi noon doole mabɓe ɓe perdi bisimilla ma are débat he en tant que ka dane ma hen joni holno jiruɗa min débat o eyyi débat o ko min ko ñinmi haldeten ko par rapport e yimɓeɓe no ndiyam ɗam natir ni e kadi noɓe jiɗi ballirede ni to banggue laamu to min kam so tawi ko min waɗanno ɓe dokkatake kalis yimɓeɓe poti taw ko egguinede to ɓe gonɗo ɗaade maayo ngone naata yoɓe jaltinne diwanuji ɗi ɓe goni ɗi taw ɓe nawi banggue goɗɗo hay soko basuji mo gono toon ha oɗo saaha yewta jomumen toppiten dokke ko ñaami joni hol poɗɗo wadde ɗum foti wadde ɗum ko état foti wadde ɗum état ari toon walla arani toon état ari toon joni holkoɓe par ce que min to joni min joni ko mbiyanmami ko joni ngesa amen ba par ce que ngesa amen ba ban so tawi diigo fusano daranno ko nder wuuro he saɗa andi ngesa amen ba ne waɗi cangol gorol telloyi hedde jandugol ndiyam ɗam to reftata natta e maayo he faya hedde sadel donc so tawi canal oɗon diig o fusano natir no wuuramen ngo ko toon natirta wona less maayo ga natirta eywa joni noon somi ruttima ko namdiɗa ko yimɓeɓe paam sene jiiɗi hande wallede état so foti hande yidde wallude yimɓeɓe foti wiide waddeɓe dal o kamɓe foof ɓe guitte to ɓe gandi ɓeɗo vraiment ndiyam yettima ɗumen guitte ɗeɗon guure nawe hay soko dow mbaɗenne basuji exactement mbaɗenne tilisaji gono toon ene dokke ko ñaami ha oɗo saaha par ce que wonirta ni tan ha hitande fof maaye no wawata ayi min no gouverneur fonno wadde ko CRD ƴeewe catastrophe naturel tampuɓe par ce que ɗon hande ko wona pompier médecin goto fof kalɗo yiiɗi wonde ne foti ittude hen gueɗal mum allo wonɓe heɗima aɗa ala aɗan ɗo aɗa woni en direct gardu en ligne mi nannuma joni so Allah jaaɓi oɗo coupe reste en ligne salamu aleykum jokkiɗe haal lib no mbiɗa ɗo joni ko wona ɗum ko Moussa joni Moussa Thiam won ko haali ɗo so tawi ko gonga kalten oto mbiyen eɗen mbaɗa kadi politisé kadi oɗo catastrophe naturel oɗo ko partout dans le monde ayi hande minen ga diwan amen ɗo to France ɗo to min gonɗo joni minen koye ndiye min goni mais état nana waɗa ko foti wadde ko wawa foof noon kono ko ma jeem toni kadi aussi koɓe puɗɗi addude ko woto yimɓeɓe jaw ɗum yimɓeɓe nokode kadi namdo so dañi ko ɓuuri ɗum ne moƴƴi d' accord jejjiten kadi woto jinmi wi tan koddiɗo woto jejjiten kadi en potino ɓurde ɗo ko ɓooyi
bien sûr poti ɓurɗo ko ɓoyi par ce que hannde sa ƴeewi min sadel mbeɗa anndi sadel aɗa anndi wudduru ene foti remo maaro no feewi hannde enen ko woni gartan men tan ko neɓa ko ɗum kono sa ƴeewi jooni sadel jooni ɗiɗo duuɓi jewtuɗi gese mon ɗe kewɗe ndemani ko saabi ɗum wona ñamade ñamade engrais ɓe joɓani ñamade gazole ɓe joɓani gese ɗe natti moƴƴude par ce que mbaɗaka aménagé aɗa andi en natte débat goɗɗo oɗon débat eɗen gandi mayen gartu hen bon noon ko jaafoɗa kam ko woni playlist ko woni hen ko yiɗi nadde goto fof mi yiiɗa yaade taw hokkanen wol noddoɓe oga banggue côté YouTube o e Facebook o ma en duttoto hen so Allah jaaɓi à chaque fois laytagam mboɗo yima no fewi annene yiiɗi wadde hen participation assalamu aleykum Oumar Menga maaleykum salam kanama mi salminima juurimama mi salminima mi juurimama mi salmini bandiraɓe heɗotoɓe fof kamɓe fof aɓe keɗima contribution meɗen e catastrophe naturel basoro diwan men fof bisimillama darema koɓe sénégal naɓe fof ndendi sunare nde kadi ndendi caɗele ɗe par ce que mon fof ne jogui toon bandum ne jogui toon wonde e nammum eɗen ñaagoma kadi nde allah ittantaɓe caɗele ɗe ittanene fof caɗele ɗe amin eɗen waɗa félicité noon wonde l'état o hay sinno ko jeegu mala hay sinno ko promesse ɓe mbaɗi kono noon eɗen ɓuuri ñaagade wonde ɗo ha samedi ene woɗɗani keyɗi so tawi wonde ɓe mbaɗi décrété wonde ɓe mbiya ɓe guitta kene ko aboye millionaire jeetati milliarde jeetati eɗen gandi kalis l'état yawani ministre de l'intérieur o yihino toon oɗo yeɓude nawi ko juuɗe ɓoɗe eyyi wonɓe oɗo saaha noon ɓuuri yidde gardinede mode pompe uji maɗa nawe e nokkuji gardine ñamde eyyi mbaɗane base uji wonde mbaɗe occupé ko ɗum ɓuuri hew d'abord yeede ɗo kadi ha samedi président wiya toon vendredi e samedi ko hunde moƴƴere eyyi so tawi a jayama a yii mawɗo ni are maɗa ene softina kono noon enen ko mallikintoɗen enen l'état wonde ko henɗi woto cabbuɗen tan e laamu kala to bandiraɗo woni kala to neɗɗo woni jogueɗo hunde woto yaw e kadi neɗen namdo pelle ardiɗo wonde pelle ɗe woni jeeri woni darta pelle fuutankoɓe ndeɓe mbaɗata accide wonde ko joguiɗen ko ko moftiɗen ga e keesuji ala ko nafata so gafɗon wonne keesuji ala ko nafata so wona nawrude maayo ɗiɗon keesuji e ko wona ɗiɗon ko hande dare ma ko ɓeɗe pota wadde sorto ko yimɓe ko ne mbawa wadde jiɗɗo wadde hen cotisé fof waɗa par ce que ko enen yetti hen oto cabbuɗen e laamu exactement eyyi wonɓe yimɓe ɓe kadi ne kaala mi yiɗa junnade en gonɗo koye fala yimɓe ɓe ne kaala pour wonde laamu hade laamu ko meɗen ko rawda kono yo yam eyyi ko min kono yo yamtu mballen bandiraɓe oto cabbuɗen kadi lesuji politique monene fof ko jogui joguiɗo temedere wonko jogui joguiɗo ujunere wonko jogui eyyi ɗum noon noon wonɓe karanteɓe enen koye men sono kadi aɗa anndi ko mbawon ko mbaɗɗen mbawno wadde hen mbuɗo fof tawi wonde panenaji men ɗi tawa dare ma yan ganden ɗum ganden wuuro men mbaɗiren fiisa sabilillahi kala ko wawi e heɓede fecce hokke guri dare ma hay so sa ujje famɗani hay so sac maɗo famɗani eyyi won jooɗiɗe ɗi cabbi won wawko wadde mbawa eyyi mo alano hirade huɓede mum yami ala ko ñaami ala hay hunde on kala ko hokka jaggat ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe mbaɗa hen jooɗi e poche enen fof yo Allah on ballo mbaɗen ɗum mbaɗe salmi noon mbaɗa juuro on mbaɗa yaafo on yaafuya a jarama Oumar Menga responsable politique en mbawide coordinateur hono panel les amis de Harouna Dia Mantala Joli ɗum waɗa golle payidinde kadi min donimama hono ɓi yumma diaɗo o hono eɗen mbawi wiide ko honorable hono Abdoulaye Samba Sy ruttima e joom makko eɗen gandi affaire o Aboubacry Samba Sy eɗen bandi mayde ndene waɗi sok tellement ko neɗɗo baɗɗotoɗo haqqille no fewi baɗɗo pertinent mais so Allah wi noon ƴetti tan en tottat ko Allah wi ko heddoto noon sunare nde wonane men kanko ne mbimo yo Allah yurmo yafomo ko refti en ko kadi en beltanima kadi de famille Harouna Dia ƴettudemo en charge ittudemo Bourguina artirdemo ɗo diwan makko ɗo ɓesgu makko e debbo makko e sukaɓe makko pawe makko yitere ɗum ne kadi en mbiyaɓe Allah jarama ɗum ne kadi koye ballal jeeya koye wadde jeeya koɓe mbaɗɗo ko wona wawno ubbede toon wona taw jinnaɓe ɓiɓe mum jeyama
annene darde ma min ji hen hay bojji ma hen tellement ko neɗɗo ɓadinoloma min donima dendagal panel les amis de Haroudja Mantala Joli. Assalamu alaikum wa rahmatullah jarama e bandiraɓe ha joni ko gattane e miijo Oumar Mbengue andi go miijo mo yaltini ngo ko miijo fongo yewtede ko miijo fongo haalede an aɗa woni enen wonɓe ɗo pelle gonɗe ɗo ɗe yen ƴettu jawɗele men eɗen mofti ɗo e diaspora he pour projet l'avenir mais catastrophe nati kono noon mboɗo yiɗi so tawi balle ɗe yo waɗa identifié jommum no alano ko ñaami dogannoɗo ne haɓoya ene haɓono pour yidde dañde ko addi ɓesgu mum ene ñaama so tawi on huɓere mum nde yani bandiraɓe enen gandi wolko kewi ha jo ƴetten bandiraɓe oga banggue pour yidde ƴeew noon yo yimɓeɓe mbaɗ identifié ɓurɓe jogade caɗele ɓe kuɓeji mumen ñaniɓe enen gandi aɓe manka wonko ɓe mankira ƴeewen ɓeɗon nen oɗon solidarité jomumen ƴeewa hay so tawi on ɗam ɗo ndiyam ruttima mbawe woda ko mballa. Assalamu aleykum bandiraɓe. allo musidɗo Seydou réseau ma wona famɗi seeɗa de bisimilla ma no mbaɗɗa no mbaɗɗa e tampere no mbaɗɗa e liggey holto noddata holto gonɗa juuɗe Baba Adama miɗen hoɗe diwan Podor wuro wiyetego Korkaji wuro wiyetego Korkaji diwan Podor diwan Podor holɗo commune mo jeeya minen hanki ndiyam commune de Guédé village hol gonɗo maire mon maire ma wiyete Oumar Ba ay mbiɗa hanki ononne côté Podor o holko keɓɗon ndiyam ko yana amen ha ganduɗa hoore ma haalaɗo haaɗi ndiyam ɗon ko yane mon haalaɗo haaɗi hame wari kam Saydou Bokara Sarr eɗen gandi réseau makko one manki o haalni en côté Podor wuro horko manda ko Korkaji wiyete o wi somi yejjitani franchement inondation musɗo yane mabɓe mais région one manki no feewi eɗen jinno noon hebdemo pour wadde en kala kanko ne développé ko caɗele o dañi toon ɗe eɗen gandi ha joni on va garder en ligne so tawi réseau makko o jabtoyi walla boom so tawi o yaltoyi ƴetten woɓɓe bandiraɓe ha joni ko eɗen dogana solidarité o wonko nadduɗo Ibrahima Ba a salminama a weltanama côté TikTok o ɗin message ma. Assalamu aleykum no mbaɗɗa e tampere gra weltanama ñagadam moƴƴirama a weltanama no feewi hande moom yimɓe fof beltanimama ndax ɗo padeɗa to développement ɗo tan padeɗa a paɗa hay nokku so wona ɗo a weltanama holno noddata en ɗo gonɗa e juuɗe Baba Adama ɗo min kaldatma ɗo ko France mbiɗen de a heptinani taw mbiɗen kaldatno e live dugu demme Alseyni Thiam konko haaldata e maɗo Alseyni Thiam way hettini dande nde ala ñanden mi ar ɗon tan mbiɗo ɗo mbaɗaɓe cibi jam jam ma duuɓi ñaguima goppuɗon kam tan jolbinɗon wona cibi jam jam min jiɗi tan ko gara e développement he ko ɗum tan woni komin kalanno ɗo ñanden ko c'est juste ça donc hande a ari hen bisimilla ma vraiment holko mbawɗa addude e yewtere nde ko fate développement o ballodiren pour fuutankoɓe jeeyi e mbaɗa ɗo avant tout garanmi tan ko grand mo kaldanɗa joni téléphone o on ko haali c'est très important kesuji paraɗe moftire tan pour ha mayɗe par ce que yimɓe jiiɗi ko wurdi avant tout d' abord eyyi gurdam ɗam hande ɓuuri sohlede mayɗe de ko Allah jogui no weela arande fof o arnat aɗa enen jogui kesuji meɗen alhamdulillah diaspora o e wonɓe Afrique centrale et tout ça gonga gouvernement kam ɓuuri jogade hen junggo tinnugo ndax won certaine milliard uji ɗum wawi yaltude tan koye gouvernement he kadi kamɓene kadi haaɓe noddanoɓe tawrata hen e keewal tu vois en mbatta politisé hunde par ce que en façon régime fo rewi ɗon ɓe ƴittani caɗele ɗe donc nak 7 mois oɗo seɗen mbiyen ƴetta ko guuri meɗen fof ne mbatte 7 mois ɗum kaldata ɗum ko politique kono wona gonga wona réalité
donc nak min ñagorom tan ko bandira meden be enen fof mon fof yo faw jungu mudum wona politique wona parti kari ko mon fof yo jungu mudum maranda ko hoore mada badira kadi so ko Allah e badira kadi aussi ko petit frère ko kalda do ko kesuji men gondi ga e o diaspora so mi ba diaspora tan ko partout wala do ngala partout ouais pour solidarité o parce que mi hedima do ko fuddima solidarité so te ko nyamde e yarde est ce que mo hubere mum yani addani mo nyamde e yarde so tawi nyamde e yarde nde gasi omo andi nde do hubere o fonno ko wallede no hubere nde holno do darori après ko heddi ko nyamde nde yarde est ce que dum burano wonde priorité hayso joomen ndeggine yeedo woni do tunata pour mba wadne don pour kangal ko kalis dagal fo ron yo wode maaro e gawre sukar adde joddine haydo mofte ala est ce que dum ko solution non pas du tout ndax to ko dandaado so tawi a nati wawde hodde don hayso ndiyam dam yehi hankirin kotkima boni on kube jande voilà wonde ganda sengeji mumen jehi hande ni ko rixeni ara wala de don kubeji ndax hubere yan hankirin bangi feccio wala balal feso ara wala hen ka inam hade ara dum non ko nyaka peheran kalna du fere kon sa dañi du fera walta don donc nak balangal hadan tan e wallude jomunen horsude ndiyam wala jewde tan masingaji pompe wala nangue do temdere ujunere nangue do dum do no ko solution non ko jomunen jahar ko ha gasa ha solution no yitira fo no fernde yitira fo foyra ko dum don dartere mais yimbe nak ko arrivé payé ben départ gaide arrivé mus ko dum do yimbe badar toujours ko dum takaren yaade tiagal ndax sen puddimo dum jonjon tan ni yimbe fof gardi hen dole e balli min ndiyam dam yalti grand be korki mo jani ha jon tan ko don ruttito to wonno do joni holno jiruda dégager l'état o le 8 milliards barado tellement ko dagana ha demankani holno dum wawata wadi reede patché pour yimbe dadbe cadele de kalan so tawi wona politique en barani politique en barani hay batte 8 milliards hande hay 40 milliards tan gasnani cadele gonde fuurde de to tan kalde tan ko Allah quoi 8 milliards ni heewi ko kalis ko non hewani e cadele gonde do de nda habe wortobe tali enen gandi kam tali ko nyamar ko ne wayno leydi on tali paade daan mayo wortobe ndiyam no natire galleji mumen e kutki mumen no kudiri hande e kubeji jande de dum fo jomunen no ngoro pour en dar sabilillahi no bandirabe gardi dum en e leta no wallir dum 8 milliards mon wawa gasdude don calel mais nak en wayi wodo ko fuddi hen enen nak comme enen kesuji meden wonko Allah hokkar hen enen bay wadde kesuji meden enen kadi yo dañ ko tillinden wada ko balliden leta kadi tawrede dum non tarbe kali hala 8 milliards peut-être que 8 milliards so gaynani golle enen wodi ko pawrden hen kamben mabbe ji darne meden wada kadi ko pawri hen nedo ko ma den non tan no kule don ko sen cierni koy meden tan mon fo politique mon fo yo wonto wela wala problème mais so hare meden yunti den hare de waso wonde ko to wonnada walla mi yinara haal dum do leader walla godum leaderaji ko ene fo dendim mon fo no jogi droit halde Sonko mon fo no jogi droit halde Macky Sall e ben parce que kambe naate politique meden ko kambe bi habe gérer économie leydi ndi donc nak mon fo no jogi plein droit darade woyro walla jiya ko ka yadani biyabe yadani dum no ça ne va pas dire ka ennemi jomun anda dum andaro hodi jira dum ko télévision c'est juste ça donc nak yimbe yo garti hakilaji mun on côté sa yi fuuren jari bangiran wadi en bangi mon fo rewi ko politique mo yido politique mo jidda o so jomun a famudirade mun tan cikra on ko ennemi mada wala ko ennemi leader mo jadda o c'est pas ça politique ko non tan yara mo fo hedar ko bangi mo yido ko jarama monsieur Thiam avec kanam wonbe e lignone jidi ladde hen adde participation hande non nyalawmo mo gardeno ko yidde wadde solidarité entre plateforme YouTube Facebook TikTok e foren baddi addunen solution wallude bandiraɓe men jayiye baraɗo kala jiɗɗo noddude e YouTube e Facebook aɗa wawi wadde 07 83 10 51 24 on numéro tawi ko ɗo e France appel normal taw ko caggal leydi ayi wadde participé aɗa wawi wadde whatsapp o indicatif o ko 0033 bandiraɓe ko ɗum wonno hande ko addi en ɗo holno gaddoten miijoji men enen fof ndenden miijo politique ala ɗo apolitique goto men fof anda solidarité o hol miijo joguiɗen pour mbawen wallude bandiraɓe men jayiyaɓe so tawi holno ɓe daroɗen ballen l'état o addi ko 8 milliards o kadi holno waɗirte pacce
walnaɗo ɗo hono monsieur Oumar Mengue wi ha ɓuuɓa no waɗɗani keyɗuɗo l'État yaltinde budget mum e ɗeɓa lelde joni noon hol darde fonnede waɗede hol solidarité poɗɗen wadde enen wonɓe caggal leyɗele joguiɓe kesuji ɓe holno ndendirten mbawen andude hoddiɓe men ɓe joguiɓe caɗele ɓe waɗe identifié mum huɓere mum yani kadi waɗe transparence wona kadi heewi jawɗele nde gadde koɓe gayani jayaji ɓe ko ɓen mbaɗata ƴetta sakuji maaro mbaɗa e galleji mumen tena an a yiyani caɗele garanema gacce ngala gacce geggi an jogui terrasse ma ko dow terrasse mbalɗa oɗo nana maayo e ndiyam alaɗo waɗi sukaɓe mum ɓowɗi nana mbaɗa ɗum nana waɗa école ballal kadi adde guitta nebam ma walla sukara ballal gaddanogal kañumen kandi hen ƴetta mbiya aɗa waɗa nder galle ma aɗa ñaama est ce que ɗum ɗo sa ñaami oɗon riba ma nafe ɗum noon fof no foti waɗede veillé ande yo waɗe transparence ɓe wiya ko jubol jubanti kala ko adda yo wat jubol jubanti yo fewne ha feewa enen bandiraɓe noon joguiɗo temedere joguiɗo temedɗiɗi joguiɗo ɓuuɗu joguiɗo buɗɗiɗi walla aɗa wawi defde walla aɗa jogui papillon ɓurtuɗo walla aɗa jogui mbajju nane nder galle ma walla aɗa jogui sarbet nane nder galle ma a hutoraki nawan balle balla bande sa defi bottare a defti handini hen bande gonɗo ɗo mo ala haydara jayaɗo ndennodiren oɗo solidarité mbaɗen ɗum ko ɗum ɗo wonno hande addi en ɗo goto men fof addu hen miijo mum ƴetten sukaɓeɓe kadi ha joni mi wi on Facebook YouTube so tawi wonɓe toon 07 83 10 51 24 kala jiɗɗo wadde participer nana numéro o nana waɗa défilé less ɗo mbawɗa wonde fof saɗa wawi Galsen salamu aleykum wa rahmatullah te en direct YouTube Facebook et TikTok salamu aleykum waleykum salam tonton mi salminima vraiment mo frère mi salminima juurimama way machallah mi weltime debbo o kadi vraiment ko initiative joɗɗo kadi yimɓe ene poti wadde remercier état o kadi avant ɗum kadi ko adi ɗum foof enen futankoɓe no mbiraten enen halpulareɓe futankoɓe fulɓe eɗen jiiɗi koye men eɗen poti hannde hollidde solidarité mo ganduɗa hoorema mo kollirten e haalullaji men mbaɗen acte oɗon hannde ha yimɓe fof ganda vraiment fulɓe de ko tinnodirɓe fulɓe ko jaggodirɓe koye mumen keeɓi catastrophe naturel hannde fulɓe fof mbaɗi hen doole mumen ko jogui moyen uji mumen fof balli bandiraɓe mumen wonɓe caɗele hannde min ko ɗum tan wawi wadde ha haqqillam yeeda e pulago haqqillam yeeda e futankoɓe oto paɗen tan ko laamu ngu foti wadde ko futankoɓe hannde joguiɓe moyen nde mbayen leydi moyen o fawi tan e joguiɗo million walla joguiɗo 500 000 aɗa wawi jogade est ce que 10 000 ma balla hen ballata ko holɗum ballata ko bande aɗa jogui bâtiment ma moƴƴo a hoɗani hen walla jogui espace balla hen bandiraɓe ma ganduɗa hebde caɗele e oɗo affaire ganduɗa hoorema garɗo balla ɗumen koɗa hen yimɓe kadi mbattodira haqqillaji ƴeew uddide kañotaji taw o moodi goto fof koɗa hen e moyen mum no ɓuuri yawirde ganduɗa caɗele ɗe ɗo gondi toon wawa yaltude vraiment yimɓe ko tampuɓe affaire o mbiɗa caɗele no fewi Galsen walma takkine seeɗa mbiɗa enen fuurankoɓe yen ndendu jiiden yumma jiiden baba way no kalirten ñande fof eyyi no kalten ɗi ƴeewen an Sonko yumma ko jeeya ko jayen penda wona hono wiyano wayno woyde way yan catastrophe naturel kanko waɗoya ket pour waɗoyde gan waɗoyde méga meeting mbaɗa ko fuuɗa ko tiiɗa ɗum non mais kanko avant ɗum o haali mbiɗa ko politique ala ɗo an kaw so wona ɗum somo fuɗɗi ɗo débat politique affaire o kadi débat o wonde contrôle kaw non mon frère i toñere tan ko kalɗa ko yeddema nde ne waɗi fayida mboɗo welti hen no fewi par ce que hannde ko dartinel ko jiiɗen yumma jiiɗen baba mballodiren avant politique d' abord ko ɗum ardi solidarité o comme no mbiɗa ni wawɓe wadde ket nodda yimɓe mbaɗa appel yimɓe yo ngar ndenda ƴeewa kala ko jomum wawi waɗa hen ɗumne kadi ma won ko nafi mi salminima mon ami et mon frère a weltanama Galsen tonton ouais affaire goto no waɗi comme onon comme an aɗa kuba panel AC24 halpremi koyɗo mbaɗi reconnaitre panel ma o yimɓe so créé yino lien uji ganduɗa hoore ma taw yimɓe mbawi ɗon cotisé ko wayno mon ne wawi waɗ ɗo sat e life moon kala pullo gandanɗa hoore ma keɗotonode life ma jehone life ma so yi ɗum so jogui ko 5 euros so jogui ko 20 euros waɗa hen entre temps avant goɗɗum ne wona ɗum tan jiɗɗoɓe haalde wassalami ene wawi wonde so Allah jaɓima en ƴeew ɗum so tawi en dañi hatanteɓe wawɓe ɗum ɗo mbawi heedande en hen so tawi en keɗoɗo wawi waɗede par ce que yimɓe mbawa rendude politique o beddeɗen ladde ƴeewen wallude fuutankoɓe enen fof ndenden kala mbawɗo 5 euros 10 euros waɗa hen ɗum ne kadi bisimilla mum kono noon ma en ƴeewoɓe jogaɓe salamu aleykum salamu aleykum parisien comment vas-tu
grand frère salminama Thiaraba a weltanama no feewi yo haalam ka yo tawe jam amin ya inde Allah min haalam ka rutto e ma dow jam wonaade selli jam wonema sawa yettara Allah alhamdulillah vraiment mbiɗa weltanima kadi hannde kadi ɓurmi weltade quoi wonno kadi ko mbatta o ene fayidini a weltanama no feewi e kadi en jii kadi dariɓe pour yaltude en mballa furankoɓe en jii ɓeɗon on jogiiɓe jooɗele mumen ko jooɗi ndi gasata sa duppi gasata kono joomumen kewani yiyeede e koyɗe moƴƴe ɓen to min nantumin to ha mbaye leydi kono kadi en jii kadi darde Farba Ngom machallah eɗen jettiri hen Allah on banggue eɗen jettamo no fewi kankone Farba ko neɗɗo ko baɗɗo fayida min diyama so Allah mi meeɗa yiidemo kono min no wayni ene welimi quoi par ce que ko gorko kiranowo diwnuji mumen gorko kiranowo gonno ko to woni dal ko neɗɗo kiranowo furankagal jiɗɗo hoore mum Thiaro en jii kadi heewɓe kadi ene mballa furankoɓe hande sen jii joni wayno joni Ablaye walla en ene mbaɗa forage uji machallah ɗum kadi ko yettara Allah en mballa kadi mballi kadi miskineɓe heew enen kadi no mbiɗa ɗo joni woro payoɗen tan e laamu surtout ma nguɗo laamu ɓeɗo ham hay battana ala ko nafara hen haala ko noon o heddiɓe e solution mum tan ndimeje ɗe keewi e nder guure ɗe joni kay yimɓe kadi probléme men enen fulɓe enen manque kawral enen ko kawral woni ko dokkeɗen ɓerɗe ɗe so cocca ha laaɓi enen en mbawa yaade hay nokku par ce que enen avant tout d' abord ko ɓerɗe ɗe par ce que neɗɗo wawi haaldata wima ha mi nani sen mbaɗi kañum min ma waddire mbuɗam to yejiri jomum yejiri yalti hen ha laaɓi ɗum noon enen en jii hannde e guri kewɗe nena to min to en nani ndiyam surtout ma ɓurnano ndiyam ni min mbiyam ni ko banggueji danama e toɓɓe ɓen keeɓi ndiyam no fewi hikka e ɓeɗon kadi vraiment yimɓeɓe en poti kadi wattu mabɓe haqqille neɗɗo so tawi aɗa jogui kadi jowdi ala e nuurma wot kadi ko mballuɗa kadi ganduɗa hooremaɗa ɓeɗo kadi boniraɓe ɗo kalɗa Farba Ngom a haali Ablaye Walle enen fof gandi guijinon waɗi inondation musɗo ha joni ko hen ɓe goni eɗen mbaɗaɓe massa mais en jii wol baɗɗo toon dégagé 20 millions pour wallidde bandiraɓe mi tinani on kono kam mi yii kam Farba Ngom kam mi anda on tan ko guijo mi siko to Farba Ngom daro en haala ko guijo noon wonno de ala ko oɗo ceerno mon suka mon o nowerno kadi wawi ɗi ceerno Aliou o ɗi ceerno Aliou Thiam ɗi ceerno Aliou Yero Bal mo Mbijulon ɗi ceerno Aliou ceerno Yero Bal e machallah yo Allah ɓeydamo o waɗi hen nden 20 millions wallude Mbijulon naaɓe inondation oɗo nowerno kadi wawi bone mboɗan inde nde ko waɗimi zappé c'est pas grave continue aɗani guijulon ko toon mawnumi mi haalama ɗum kam wonto duuɓi sappo eyyi nde mi jahno ha galle ceerno Abdoul nawde bahe leɗɗe mi anda ziar mum foof tan kanam neno ɓoya to sadel ɗo wallahi l'an 2000 garmi guijunon gummimi toon ko 2010 wallahi eyyi kadi diwnuji mon ɗi fof ko diwnuji baɗɗi fayida guijulon en sadel en ha dowdi en foof ha wuddude fof diwnuji ɗi gandumi wallahi eyyi kadi eɗen mbiya tan yo Allah ittan en ɗiɗo musibaji amin laamu mabɓe ngo ko kiire tan ene joore ceerno to min ma kalda a jarama a weltanama frère a jarama no fewi merci beaucoup a jarama a weltanama ko ceerno hamme mo guijulon waɗi dégagé 20 millions hokki guijulon naɓe yo ballitoro ɗum nan kadi ɗum ko so tawi jontaɗo dañama e wuuro waɗi ɗum ɗo ko hunde wande fayida minen hande wuuro amen ɗomin goni ɗo min jeeya ɗo woni Sadil ɗomin pamnotoɗo hande minen kaɓoro Fuutankoɓe kono ndiyam ɗam fandino wuuro amen nata ha e wuuro amen ɗum fof noon e wade noon hande enen ko Fuuta gardiɗen e solidarité o erade solidarité batteɗo o en jiiɗo musidɗo men wolmo ƴetteten en ƴeewen keɗɗenmo salamu aleykum allo
ko keddoɗen e hojomaaji natti heewde les bonnes volontés hunde fof ma jogoro no fuɗɗori ko fuɗɗaka yahata. On appelle bonne volonté des cadres wawɓe wadde étude no récolte dañorto so jomumen ne mbawi rendude ndenda ene mbawi jogade bon communication rendude wonɓe diaspora partout e dañɓe alɗuɓe woda ko daña pour ɓeɗo bandiraɓe men wonɓe fuutankoɓe dañɓe caɗele wuuro foof dañe représentant ɗo wawi wonde kala ande hol dañɓe caɗele ɓe kuɓeji mumen jani ɓe galleji mumen naati boniraɓe ɓe anne so tawi ne mbawi dañede ballal ngal noon ko kewmi wiide ni l'état waɗa gueɗal mum enen fuutankoɓe solidarité mbaɗen gueɗal mumen so tawi wuuro woto natnama naati ngoɗon wuuro ɓiɓɓe ɓeɗon mbo wuuro tan piyata kalisaji mumen nelda nafata ala ko nafata so wona wiye ko maaro e gawri ko hen ko heewi hen nana jooɗi hay so tawi catastrophe naturel o heɓani ɗumen ko kañumen mbiyata ne mbatta e posuji mumen ɗum ne kadi il faut à veiller won noon hande situation aduna o ko ɓurɓe doole ɓe ha joni nene ñoƴƴe ɓe ngala doole ɓe hayso ko ɓe ngala doole ɓe sababuɗu men ne dañira ñoƴƴira kadi ɓe ngala doole ɓe ɗum foti ko iwde oɗon aduna ɗum noon ko wasde wadde transparence won noon so ari tan kamɓe ketata hen dañɓe ɓe dañani ɓe ko windeteɓe kono noon so ari holno waɗirte transparence hande noon nunɗal weeɓani e oɗo aduna nunɗal weeɓani e oɗo aduna kono noon oɗon wonɓe France wonɓe Amérique wonɓe Italie wonɓe en Europe wonɓe surtout ma noon e Afrique walla enen wonɓe Sénégal enen dañɓe ɓe Allah hokki en ɓe les responsables politique aji he hande il est temps enen fof jiiden yumma jiiden baaba mbawen wallude bandiraɓe men dañɓe caɗele ɓe galleji mumen jani hande waɗaɓe école aji bandiraɓe enen ne kadi wonɓe nder Fouta solidarité men o enen fof ndenden en ganda ɗo haɗata kono noon so ɗum ɓenni eɗen jiiɗi l'état oɗo keso garɗo oɗo so ɗum ɗo oɗo catastrophe naturel yoɓe ƴettu responsabilité mabɓe ha timma bandiraɓe yoɓe ƴettu responsabilité mabɓe ha timma oɗo l'état par ce que l'état il faut ƴetta responsabilité mum so ɗum gayni en gandi ngoɗo maayo hayso tawi ne wayra en ganda noon aduna o ko climatique o sawa hitande fof ko ɗum waɗoyat en ganda kono noon yoɓe ƴettu responsabilité makko yoɓe mbaɗ étude kala wonɓe danger walla wonɓe zone rouge walla wonɓe zone bleu yoɓe guitta ɗumen jomumen ɓe geggina guure ɗe yoga hen ɗo ndiyam ɗam yettota ko ɗo yo heddo ɗon ɗo ndiyam ɗam ne yetto ene bonna jomumen gandine ɗo de ɗo jogorɗa made waɗa hen kalis ma waɗa financé ma ɗo moƴƴani gure gonɗe lesɗe so tawi janggo ndiyam ɗam no nanga gure mabɓe ɗo ƴetta responsabilité mabɓe l'état o noon hol projet jogani en est ce que ko dikuji waɗete gure ɗe mbawa renede hol probléme uji ɗum noon haala pular mbi ko ha ɗum ɗo ko wona ɗo ko ɓenna neɗɗo so huɓere makko yani o ala ko ñaami o ala ko yari ala gonanɗomo caggal leydi so tawi wuuro ngo wawa mandemo bandiraɓe lilla e wuuro suuli ko gaddontomo maaro e nebam ko ƴeewe galle oɗo galle makko ɓesgu makko holno nattirta so ɗum ɗo yeehi holno artirta so ciment addama so maaro addama kalisaji gaddama mballe ɓurɓe famɗude doole ɓe ngalaɓe holno mbawɗon wallude jomumen hayso tawi gegga ɗo gonnoɗo paye banggue goɗɗo mahane nane ɗo mbaɗi sukaɓe mumen ɓuuri wadde important adde maaro e nebam fecce hayɓe pota feccade pecce janggo jaam so ɗum ɗo natti jomum heɗo ɗon koma doga ene maymani no mayri guel ɗo kuɓayel ene maymani no sukaɓe mum no ñamiri ɗum ballal wonani ɗon ballal yo walle ɗo foti wallede ɗo so yonti yo walle ɗo foti wallirede ni ɗum ɗo noon wonno hande ko gadduɗen onon bandiraɓe so tawi wolkomin kaali hen ko fewani amin ñaagui yafuya kala komin kaali hen ko rewani lawol amin ñaagui on yafuya wonnoon neɗɗo timmani ko ɗum noon wonno hande ko garɗen ɗo ko yo Allah hokku en ñallude jaam yo Allah hokku en hirde jaam en mbi fuutankoɓe yo Allah addu jaam yo Allah addu cellal yo Allah addu ɓural yo Allah addu ɓamtare ɗum woni ko duhoɗen galle ñalawma subaka kihiɗe haza assalamu aleykum
ورحمة الله تعالى وبركاته يالله هكذا نلدي جام on jarama on beltanama merci beaucoup tout le monde on beltanama on kala e kuɓal